أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين؟ فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, min salmini on kala ka wawaton e wontirde. Torano hoore amen, torano on tabital e ka diina ɗo e yettiteɗe e Makka. Amin ya rabbal alamin. Haray e bawgal Allahu tabaraka taala hiɗe wondi ɗo e karamakoɓe meɗen joɗiɓe leydi Senegal. Eɗen hewti ɗo hande hiwragol ɓe e yewtidugol e maɓɓe e bawgal Allahu tabaraka taala. Haray no wowuɗen e jantorde non ala ko ƴakkani marɗo ñiiƴe. Wiwgol karam koɓɓen ko ni ɓe makete, ma ɗum ko nokkure honto ɓe woni, ma ɗum ko honɗum woni golle ɗen. E bawgal Allahu tabaraka taala on haray en hewtine karam koɓe ɓen ɓe sifano en ɗum ɗon. Ɓawonde tawata karam koɓɓen yoga e meɗen hino geliɓe e ndi leydi ndi wonɗen ɗo, haray karama koɓɓen min sanni on, min tolni on, min torike on kadi yon faltu min ɗe lande ɗe fewtina ɗon ɗo. Haray musidɓe ɓen wonɓen e darude ka kumpital ɗo ɓen fo, hiɗen jarnaɓe, hiɗen weltanoɓe, hiɗen toranoɓe ko wonɗen e toranade hoore meɗen woni tabital e ka diina Allahu tabaraka taala ɗo e o sunnanulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo. Haray miɗen hewtina on ɗum ɗo, toro on kadi yon faltu men e ɗe lande ɗo e bawgal Allah. Ɓawo ɗum ɗo waro en kadi e lande go inchallahu taala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabati al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مصيبة ون ب سيبر د ون بندارو د وشين دو كمبيوتر تي في هري بفوق ب هيورام. هري شهر رمضان ون كادي ون هيورام ون ويلتنام هري من ويلتك موجا كارو دم كا أمين دو ونكو بركي دو بإذن الله تعالى. هري min ko Oustaz Omar Diallo minnete aray on tigi ko ɗo jangi Senegal ɗo mujamma a mi heeɓi shahada thanawiya. Ɓawo ɗum mi contini kulliyatul imar ko ɗon mi jangi ha mi heeɓi licence. Aray komi woni mudir markaz al mustaqbal li tarbiyati wa tahfiz aray ɗo ɗangal no Senegal Dakar cité comico Boune. Aray ko ɗum min jooɗi biisnillahi taala. Aray ɗo ɗangal kadi min jetta suddiɓe e dohiɓe fof aray woni ka nderdudal ɗo aray hatten ɗo taw bisnillahi taala. Aray en jarni karama koɓɓen fota Cheikh Alpha Omar Diallo hafidahullahu taala. Ɓawonde ɓe jantani en ko kamɓe woni homɓe e ko nokkure honto woni ko ɓe tooli e ko honɗum woni ko ɓe woni e memminade e muɗum. Aray ko jannugol Alqur'anul Karim nde deftere Allahu tabaraka wa taala teddunde ɗo, nde deftere Allahu tabaraka wa taala mawnunde ɗo, ko nde ɓe woni jannude ɓiɓɓe julɓe ɓen. Haray hiɗen yiltito e karamakoɓe ɓen hani landoɗen ɓe, kamɓe Cheikh Alpha Omar Diallo ko honde sayi woni ko ɓe udditu ngal ɗuɗal ɗo e ko embere taalibaɓe
ko woni e jangude do ma embere talibabe be tawata be hunjike e gal dudal do e ko hundum kadi woni ko Cheikh Alpha Omar Diallo woni ko wasiyoto en wasiyo kala neni rawo wasiyo kala babi rawo wasiyo kala juldo fi ko yowiti e de deftere Allahu tabaaraku wa ta'ala do haray Cheikh Alpha Omar meden fewtina on kadi di konguri do e bawgal Allahu tabaaraku wa ta'ala haray bismillah walhamdulillah haray do dangal do ko 2017 15 septembre men wuditi do dangal donc men fuddo to ko talibabe di do tum men fuddo no e suudu wodoru gadi ko men fuddo to min hari lan jombi dun hay balta ay 1 mois ari suudu wodoru fay ben wona le men me wona do wona joni alhamdulillah talibabe al yedde Allah bay joni do dangal sen dama aje woni dude didi non ko yettude Allah bus bus alhamdulillah inde dubi jowi ene aray nafori hebike barke kadi hebike modja de ko yettude Allah alhamdulillah rabbil alamin aray de itane fejjude do kadi wala de itane do ne yaltini dufa arano e dudangal aray min hebuno hunjibe sappo e jeetato hunjibe machallah aray ko no me yaltinde hitande do aray ko ndo woni premier dufa on taw ay ko dubi jowi taw dudangal hebi bismillah ta'ala no woni bangal qur'an e bangal français on kadi me ngebi njetato e bubbe examen de hitande do kadi ay no fof ko yettude Allah buy yettude Allah alhamdulillah ay do ko mi wasiyato parambe be woni ye ngitti jannugal fay ben qur'an ne abe needi dina surtout non dun non te needi dina ko fuddata woni jarnugal bay gun taw qur'an haa anda qur'an o hunjo anda kadi qur'an wana hunjo gongol tun cheikh ramadan yimbe wo sikkay talibajo ko hunjo gongol tun ayay paran jo jonnama pay ko muso hunjike tun o jettita pay ko ko yani hala pay ko hunjike kono haa jono andal ko non ka deftere o firanaka on non si yehoyi ka yasi en yi'e mo wada pijidi anduda en fop en tamay hunduga en nawodo kaduda lo iwri fi wonon ko enen yaari mo yartinde kadudal parce que no wodi ko heddi taw ko wada kay mo do wada wasiyagol parambe be e wakkilo be da fay ben kadude fay ben janne to haabe hunjobe ne e kadi ne ditina eden andi non neddon bani adam sewu fejjini ha usurrama ka qabru makko ala ko burata mo nafude ko buri qur'an ko non imam shatibi wi wono ka shatibi to wa khairu jalisin la yumal hadithuhu ha ka be hatito benni wa haysul fata yarta'u fi zulmati yalqahu sanan mutahallila nabi stay hewti ga qabru makko ko nafata mo ton tigi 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 burta mo nafude woni qur'an ko janguno ko dun don aray tefanamo ha der qabru makko dun don ko nafode wonande jangulo jonam paran jo jeddo biddo mo nabi mo kadulal ha wonji imam shadino on don yawmal qiyamah allah subhanahu wa ta'ala jonne mo chonchi di anduda ko chonchi mardi annora so bonni kebi ka o woni wobe ande o do biddo makko o do nabuno biddo makko dara ha biddo makko hunji qur'an kono imam shatibi jantika shatibi yamu donc aw qur'an ko nafore modje har modje nafore hewunde ara lan wasiyo hore am wasiyo parambe ben nabugal fay ben ka kadude acca be ton be kunjo qur'an be ne e gadi needi dina aray ko ndo mari ko wasiyoto parambe be ay jarni karam ko be men fota ko na seeda e di wasiyoji mabbe yeddudi do di wasiyoji mabbe labadi do fondoji meden holti e mudum hiden toro Allahu tabaaraku ta'ala yo wada be dum do kamanda keji mabbe moddi nyande jango ya rabbal alamin amin haray karam ko be be falti en do ko hitti woni hondum woni nafore jangugol kadina men do janga nde deftere Allahu tabaaraku ta'ala do jannade kadi madum eto naba gedal jomun on kande jangete ton haray musibbe julbe wate welsindo e nde hunde do edi kongodi be karamakobe do haray hiden yiltito bawonde jarnudem be weltani dembe edi kongudi mabbe yeddudi do de yiltito hanin bawonde be falti en
be humpiti en wondema dudal mabbe gal joni Allah tabaaraku ta'ala niwini gal yaaji suddibe ben ko fere duhibe ben ko fere woni be banginani en dun don e der yewtere mabbe joni wi en hanin fewtinen be kongol lando dembe mo faalama humpondirde e mabbe ma dum mo ala indi leydi do no faala addude gedal jo mudum halfinabe ko honno gerdata ko honno e ko honto on tigi rewrata ha wawa humpondirde e modon e bawgal Allahu tabaaraku ta'ala hare men sanni on fota men jarni on me weltani ke on me don torono on Allahu tabaaraku ta'ala tawfiq e nokure den torano kadi babirabe ben e nenirabe addube do gedal be mum faw e mum yo Allahu wawnu fawbe faybe ben yo Allahu tabaaraku ta'ala famin faybe ben ko wona e jangede kon o niwinana en fo kadi wawen gollitirde wawen neirde de deftere Allahu do kadi be ngureji men din ya rabbal alamin harami do hewtina on kongongol e bawgal Allahu tabaaraku ta'ala wawon faltu de musibbe ben ko honno be wawata humpondirde e modon bismillah cheikh ramadan yonare addo mi addude maalumaal jidi hare on yafato mi bangina program mame joye ka dodal ga en hare menen do ko system ji tati woni ka dodal ga imma ara payin ko hawti der kanyum hunja gongol e jangol ekol non non derga albayen ko hunjoto qur'an jangora kadi ekol franco arabo no wodi kadi system anda fayin ko hunjawgol tum jokkata hande o jobene yonda hande o hunji o pari o baaw dum non si fayin ko sew hunjike are me marani mo wadu wadangol mo takwin e der dubi didi wadna mo barnamij at-ta'sil al-ilmi janna mo defte cewde ha raso yalti ro so yeka ekol ji onate direct sanawiya ara o tardata arabe yid onata class ibtidaya wala edade don ware tu onata ka sanawiya are ko non program ka dudal en hare kala fala dadu daga pay ko mo hare o yette tu numero me wa famonde inshallah ka whatsapp inshallah taala are numero ko 77 224 0887 77 224 0887 are himen jodi dakar ga sito komiko bun bismillah taala barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.